Alhamdulillahi kono noon umminimi ko arde nohrade mawnam ceernam giɗam musidɗam ceerno Mouhamadou Sira Diane Fuutankoɓe mbi ko hippira cengalal wirnaki hakkudam e makko ko ceernam ko mawnam ko jaati kam ko giɗam ko musidɗam minen ndendi ceerno Abdourahim ceerno Hammet Baba Talla minen ndendi ceerno Mouhamadou Sira ceerno Abdourahim ceerno Hammet Baba Talla minen ndendi fof kono ɗum ɗo fof ne woni hakkude amen o noddi kam o tintini kam alluji jeeɗiɗi alqur'ana ene ɓaare emo rokka ijaza mi immima kaheyɗi mi ari avec une forte délégation min gari notademo e wallodirde e makko jaɓɓade hoɓɓe makko e tawe teddungal ngal ñalawma o rewi lawol kala noon ko ceerno Mouhamadou Sira Diane dañi e aduna e moƴƴere o dañi koko handi o dañi koko warñani o dañi koko lebdi o dañi koko waɗi ko foti wadde alhamdulillah rabbil alamina ñalawma o guila o soyna ha yetti ɗo ɗo kaldeten ɗo koko helɗi tan ceerno Mouhamadou Sira Diane jiiɗo aduna Dakaru 28 novembre 1968 o yi aduna Dakaru leegal Pikine cité 1 tali Icotaf ko ɗon o yi aduna bam makko Alhaji Oumar Anne yi aduna ko Bamen Bambey mam makko mam Ousmane yi aduna ko guiji noon ari en ferani Allah ene yiilo Allah e o jibina koye ol islam o mawni koye ol islam bam makko ɓooyi jotodirde e moƴƴuɓe ha tente galle Siraji Malick Sy radiyallahu taala anhu kono nde yitodiri e yiitimare ceerno Siraji Din Seydi Hadji Mouhamadou Abdou Saïd alhamdulillah rabbil alamina ceerno Mouhamadou Bassir joofima nane ceerno Massa Seydou wimo mi innirima hooram kadi inchallahu taala e defare Allah deftere Allah nde mami waɗɗum e hoore maɗa o rokka ceerno Modou Ibrahima Déme nde o yeehi ceerno Modou Ibrahima Déme o yaari koye mawni ko ceerno Abdoul Aziz kamɓe jiidi yumma e baba o yaari koye mawni ko ceerno Ahmad kamɓe jiidi baba o yaari koye miñi ko ceerno Sidi An kamɓe jiidi baba ɓe gaare e junngo ceerno Modou Ibrahima Déme o woni toon e raɓɓiɗde o reeni toon qur'ana nden ko moƴƴa o ɓaari toon qur'ana ɓaaral moƴƴal o immi toon e yamirore kadi jinnaɗo makko e yamirore seeɗem ɓe o ari cilon fin 82 début 83 o wonde ceerno Mouhamadou Abdourahim Talla itti duɗal alqur'ana ngal waɗi e juuɗe makko ceerno Abdourahim ko ɓi ceerno Hammet Baba Talla ko jannguɗo alqur'ana ko janguino alqur'ana ko janguinɗo fiqhu ko janguino l'islam ko sarif banggue ko ceerno banggue duɗal ngal haade makko arde heewɓe ngoni e duɗal he ene janguina kono Allah hokki hune alqur'ana duɗal ngal ko kanko ceerno Mouhamadou Sira Diane wonnoɓe ɗon ko adima ko ɓe ɓen foof ko janguɓe ko janguinoɓe kono noon qur'ana renede e galle he Allah hokki wune o ko kanko ceerno Mouhamadou Siraji Lidel ceerno Rasid mo ceerno Basir haalinani o ceerno Mouhamadou Siraji ceerno Boubou Gawlo ceerno Mouhamadou Baba mo ceerno Abdourahim Talla ɓeɗo woni adi rokkude ijaza alqur'ana on ɗon 83 ha 2006 ko reeni alqur'ana e junngo makko e ko ɓaari alqur'ana e junngo makko fodde capanɗe nayi e neɗɗo omo janngina toon sariya omo woni he hon kan gonka omo neha omo nafa omo hula omo yiɗa omo teddi omo teddini ko gardiɗo ɗo woni fof ko nafa o omo heewi jaam min ko kanko woni sababu arde mi Dakar omo ittami cilon emin garda Dakar emin gimmoto Madina emin garda Dakar nene makko ne wuuri bam makko ne wuuri e ka gonka guila nden komi miñi ko musidɗo makko mi kaldidamo komi wiyani min ɓuuri yimɓeɓe fof e makko kono mbeɗa andi omo horsinimi omo hooli kam ɗum ko kanko woni ɗon guila nden ha 2006 mo ceerno Amadou Tidiani ceerno ittimo toon to wonno e nden yamirore addimo e nde ɗo yamirore eɗen gandi ko soyne yiiɗe yetto yiiɗe wonde yiiɗe alhamdulillah rabbil alamin jikku makko e neɗɗagu makko e alhaali makko e golle makko e neɗɗagu makko fof Allah hokkimo ɗum nde woni cilon nde omo wonde ceerno Mouhamadou Siraji Talla ko ɓi ceerno makko ko mawni ko musidɗo makko ɓe gondi ka aɗo gojƴa gonka ko ari ga ko no woniri e ceerno ni en jii no ceerno Bimar ceerno wi ni eɗen gandi ko ballal ceerno ko ɓeydare on woni ceerno Mouhamadou Sira Diane guila on 2006 2005 o ari France o tawi kam tan min gondi lebbi nayyi min jaadi Hollande min gondi e nder leydi heeɗa ɗo min gondani ɗo ko noon ɗum ɗo addi min ko beela o alhamdulillah rabbil alamin minitaji ɗi hakkude Kahayɗi e Médina Gounass hakkude Kahayɗi e Médina Gounass ceerno Massa Seydou radiyallahu ene jeeya hen tan ceerno Massa Seydou o wi ala ɗo heƴata balɗe tati tawa lorani so wona Kahayɗi e Dakaru Kahayɗi hoore mum ha laati muɗum ko julɓe tijaniyankoɓe sunniyankoɓe yimɓe dental ngal yiɗɓe moƴƴere jaɓɓe moƴƴere jaɓɓiɓe moƴƴere jaɓɓiɓe kala ceerno jaɓɓiɓe kala sarif jaɓɓiɓe kala moƴƴo ceerno kadi jogui ɗon gueɗal muɗum keerigal alhamdulillah rabbil alamin wonanimo toon ko galle ceerno Alaji Huudi Thiam wonanimo toon ko galle ceerno Mouhamadou Lamine Sow wonanimo toon ko galleji sarifaɓe wonanimo toon galleji seereɓe yettode wordene Allah Kahayɗi fof ko kanko o jaɓɓama ɗon o ardi e ceerno Ahmadou Baro ɓe juuri toon korka o ardi e ceerno Ahmadou Baro laabi kewɗi o waɗi toon batuji
ɗi hay goto anda o jaɓɓama toon eywa eɗen nana répartition mo ceerno Mouhamadoul Mansour ne haala seeram ɓeɗe pella guila nden haaɗo ha lawol ceerno men ceerno Tidiane battinigol toon kay heyɗi ko muɗum ko e ceerno haalotako haaldotako kono kadi deƴƴotako alhamdulillah rabbil alamin oɗo saaha kamɓe fof e ɓena garwi gati were hulde oɗo greffe hade wonde sababu wasde ɓarde Dakar nde wanno kahennaɓe so tawi jahani Dakar so garani Dakar ko heewi iwede muɗumen min ɓe ganda so wona ɗum noon minen noon hankkadi min gaari somin celli ko ɗo min goni ha Dakar addi min honde oɗo saaha ko ɗum ɗo kono noon emin keddiɗo e tonggol ɗum ɗo ha Dakar yetto inchallahu taala e ɗum ko yimɓeɓe wona min tan kam Aliou Yero Boury bindi ngala duuɓi ngala gandal ala pinal ala moƴƴuɓe noon ne joga mbeɗa yetta Allah ena ɗum mbeɗa yetta nenam mbeɗa yetta babam mbeɗa yetta ceernam bindanɗomi ba mbeɗa yetta seeram ɓe jangguinɓemi e neɓemi mbeɗa yetta julɓeɓe ndendumi jamanu ɓe jinnade debbo wiyete ko Farmata Coumba Oumou Samba Demba Ten Adama Mamoudou walla mbiyamo Ceerni Samba Haw Samba Kadiata ɗum o ɓuuri andirede babam wiyete ko Alaji Yero Boury Suwade Demba Saydou walla mbiyamo Oumar Douda Samba Seyni ɗum ko ceski eyyi ɗum ko kahiɗi min bindinami ba ko ɗon ɗo kahiɗi ɗo galle ceerno Boubou Sow jaggumi lawol sahnamto janggo e jungo ceerno Mahamadou Mourtada mbeɗa yara duuɓi sappo e tati nehimi galle ceerno Abdourahim Ceerno Hammet Baba Talla toon janggumi binte toon nehimi mi janggi galle ceerno Ahmad Nene kono noon yettode no wodde Allah mi haalinoma ɗum capanɗe jeegomo e jeeyo ceerno hakkude jangguinɗo e cagguiɗɗo e tindinɗo e balluɗo eyyi yettode no wodde nder leydi France ni mbiɗani noon alhamdulillah rabbil alamin min tawi ko ceerno Mouhamadoul Mansour ceerno Ahmad Baro Mbour leewi moƴƴini almudagal dañi daɗɗorde on min gari min goni kono ko julɓe tan goni moƴƴiɓe ko mbiɗa ko jaɓɓede nde e jaɓede nde ko kamɓe ɗo garɗen fof ko ɗum ko kamɓe goni ɗon ko yimɓe tan goni moƴƴiɓe kono enen koye men eɗen gandi koye men hay hunde gondan hay hunde ganda ɗo noon ɗo yettode no wodde Allah ngoɗo radio e oɗo télé mi are maggo gayruma marra guila ne woni to ballal musidɗam miñam Elhaji Aboubacry Ndiaye noddi kam laabi kewɗi mi ari toon mi haali hen laabi kewɗi anne kadi ka miñiraɗo ka musidɗo ka jotodiraɗo en jokkodiri hen e interview ji kewɗi e téléphone kono joni ne kadi ɗo hande e galle Thiel Siraji Anne so ɗum ɗo waɗi se reɓɓe mi haalniɓe mi wawa ɗum ɗo sinno ko conférence walla batu dental ɗum ertomi kono ni tan interview so woni kono haade a namdima ko gandumi hen ko ɗum ɗo kam mbeɗa eto haalde ko gandumi hen ko Thiel Siraji Anne mi wawa deƴƴudemo kono kadi mi wawa haaldudemo min jippotomi ɗo hande oɗo saaha e gueɗon nangue ko afiya galle ceerno Amadou Ly mo ceerno Abdourahmane Ly kono woni joom galle o ko Mansour Ly toon jippotomi futankoɓe noon mbi woorde wuuro ɓuuri woorde jaati kono mi worani oɗo ko jeeyati kam ko ceernam kadi kañum jeeyi beela noddimi ko kañum notimi garmi mi wona ɗo ha cérémonie o timma so cérémonie o timmi nde mi fata afiya galle Amadou Ly en so tawi Dakar yonti mi hirdino so cellal ene rokki somi hirdi Dakar def gartam e wuuro he tan ko reftude ɗon fata Dakaru